Ah, merci beaucoup. Ara petit mi acci yewti don gayni don histoire mo mi aro e. Ok, kati la fala mahala de fi Allah si tay rewbe ben arde ma fi hen fi duma janne fi Allah taho tayaltinde kapibili nani. No, non petit poto je made mi fenanali madrid. Mi wada ngolde non fenantama mi suuda tama. No habola carte min be arde nambar joyre ko joyre be adalla be ni be humpa andi baybe wo jawde kala ti ambe non petit ko den joyre mi wadata ka toile poto je maden de yalta ka toile puisque ari do ni me ka fi Allah accu fi Allah parce que ay sana ubijo damari poto je c'est tout lanni ala ko buri sattude ko ngarno wadi linette lini gaadu manni maki wadi rouge à lèvres ni menka jono ste bandirawo yaltini potoje maade dum hewti far basada lindin kundin ko mi balance musidal mengal hiya be anda abola farba imolandi la belandi lambudi a jon mina balde ay bene balde do mi wadde la non taitu mbudin belandi kama taitu kala landi do ma mbudi mu stay-do ko kunji unda kulandi kama mbudi inu mawaya jonni di carte yo jonnum fanka afami konon poto je made mi wengayde dum no labane pos mi ande no carte fialla accu fialla mjejima fialla no hakkunde ngalla mi andina me bende no me andi mi yeso mangon kono mi wengay poto je made no ngey waddi dum ka yeso mango yaltata kono mi wengay ngon dum no labane pos ara nyam mi acci dima usay mamu ara kiki de inshallah stangu hi wodo inani okay bye bye ara mi nya baby anno le ka fi ma do batata debbo no I love you baby ko bewre petit ara ni men ka ubi ya me carte si tay dun na jube ben ari lay petit me yaltina habola carte habola msifanoma si ju be ngari me yebe yaway woy kala fodi ti wat jakko dum be tati ina wa yade e pikadi ida wadi ni abila mi dabba ko mi jojjina telephone ngam mi walla musidangal kono ya ferron ta fuɗɗi yaltude kono mi andi petit be peña e potoje maɗen gayas non mais mi sikkano be waɗayno ɗum e anga sikka heggiti adna weeti no anga sikka ɗum a heggiti adna weeti hakkun ma Allah anga sikka min andadi angida sikka sikke no juula hande angida wa yaade lotirani leñal kimara da yewtidude goɗɗo appel vidéo yaay maman do ne wattano reyla ida andi kadi ka ɓiɗɗo gorko ɗa andi non mais carte fiyallata yaltinde mi yaltine hakkude nge Allah peti mi yaltinemango peti ko waɗɗa ɗon ni ari ko mbonoɗa hollude ɗati ko tijje joguiɗa ɗon affaire ma on tigguintinɗa ko mbonoɗa hollude non mais ɓe peesam ɓe a yiiji um kum jabali yaltinde yeeso makkum o moƴƴa peti diku c'est mort hakkude Allah mi yaltinta yeeso mango mais billahi mi afisa e potoje maɗe billahi mi afisayde ha hakkude Allah mi afisa kono yeeso mango mi yaltinta ha ɗum ɗo mi haalnama mi fallaka ɓe non carte labolan a faami fiyalla yewte ley la joɗi mi naɓanima e message naɓanima message a faami yewte ngala ko yewte min mi alani koy peti wattanori ila yewtidugol rewɓe ngappel vidéo ɗum mi awlante ɗum wattanori la min carte labola ɓe wo jawde kala e fan a faami min diskiti ɗon ha min formi groupe whatsapp ɓayno min formi groupe whatsapp jiw markum ko intelligent kun ari ley kun ajouti lan a ko ɗon nongo piége lan o fuɗɗi piége peti joni noon eno gonɗe wadde ko min mi yaltinta yeeso ma ara yo noon yo famille TikTok women men darde ɗo 800 personnes ɗo ko min farba sada lindin kundin mi waɗira ni tewɓe yiya ɓiɗɗo ɓe o moƴƴa mi ara yaltinde ñande yuɗon miɗo publie photoje goɗɗo wande ko wowɗo kan noon komi publiirta ko yo jama o gandu ana wuubijo par ce que an heɓama wiyede wuubi petit ma mi waɗa ɗum ɗo par ce que ko bewre waɗɗa petit nodditugol jiwo an tigira yi junku no waɗa toon ni ko waɗa ni noddi alors frère je peux pas mon gars min komi haalantama te mon sang wata jaɓu wattude sifaɗin piiji ok ɗum noon feƴƴi et deuxième chose qu'est ce qu'on va faire maintenant qu'est ce qu'on doit faire et puis qu'est ce qu'on va faire dani ko nin fala haali ko falla mi fala hen waɗi du life
jango yewten fi mun dong afami ka fi Allah yewte fi boto jeli ma usay mi jippi kenyan sa mim da ci tudde mi martu ngala ngol ma diku mi wengayde nun no mi labane post poto jamaade mi wengayde billahi mi wengay hakkunde Allah to wengatade kaka billahi no naka kaka telegram dan digo telegram ango mina bayde tonkat billahi na bay bigar mi jonna do message do mi jippade ka live ma do